musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe Ayawo Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe jambalɗon rendo. Hande ko amde 21 morse hitande 2025 ɓen mbiya altina 21 morse hitande 2025. Eɗen jiɗi artude seeɗa e nde yontere yawtunde o suka gorko nangaɗo kene wona hande duuɓi jeeɗiɗi moltiɗo caggal natal desinangal desal kulɓinigal jogiiɗo lowe ene sakta hen geɗe ɗe jooɗani ene hoyni ndimaku ene bonni won e dewle e ƴiƴe meeje ɓesguji Sénégal naɓe hay woɗɓe kala. On suka gorko mo ganduɗa heeɓi ko ene tolno e ujunnaje 5 wullitande to banggue police gendarmerie taw ko yimɓe o hoyni. Hebde vidéo ngaji sukaɓe rewɓe e worɓe walla nate sukaɓe rewɓe e worɓe walla hebde hen waɗa e lowe mum sakta no comme scène pornographie ene yeeɓe aduna o kala. Walla o wanma chantage ko ɓuri hewde ko 30 ujunere 40 ujunere 60 ujunere. O wurdini ko ene tolno e duuɓi 7 ha duuɓi 8. Tugganma 2018 ha yettiɗo ɗo jaraten o heeɓi ujunnaje 5 wullitande. Loskoji kewɗi noon mbaɗama e makko o ronka jagguede. O suuɗi koye inde witende Kocce Barma. Omo waɗi hen natal sikuji ɗi ganduɗa sa foti hen tan a hulat ko pirata mawɗo. Allah waɗi noon ko ngam sababude suka debbo mo duuɓi 16 on tuufimo ha nanguimo ha andimo police e gendarmerie mbimo teep. Hande omo tawi e juuɗe ɓen dadiɓe. O ñalawma hande altina o daroto e yeeso sariya leydi ndi ngam jangtade ko jeeyi sababu waɗi ni. Fulɓe noon mbi kala ko tongu dasima artiri ha e jungo jomum. Yaruddul mar'u bima ya'tabir. Neɗɗo kala ko gollima arti mum. Sa jaggi baliyel buntu a fiya ɓalal koyema artata. Ko desɗo omo yaara e duuɓi 38 omo wiye Alhaji Babacar Jum walla mbiyen Jum. Omo jogui ɓiɗɗo goto omo resi tawama e makko kalis kewɗo e ordinateur uji kewɗi e otoji 8 hen oto goto ko neɗɗo goto keptinaɗo e leydi ndi to banggue pewno gueɗe cabunene gueɗe bani noon debbo kañum jeeyi oto on hayso tawi yeddi jeeya oto koko luuno inde mum feeñi hen. Oɗo saaha hewɓe koyemen nana muusi saabu won tuumaɓe hen won loskoji jokki hen ya taw ala ɓe gollidiranno guila e nder leydi ndi hay bawal leydi ndi guila heɓoɓe nate janane e vidéo ngaji janane saabu oɗon gandi hande aduna hande o kala mo guittuɗa nelduɗa hay soko audio walla hay soko photo sa welama yitude jomum tan ene weeɓi yitude saabu trace o koko heddoyta hay sa momtoyi ene wawi heddoyade. Hande technologie guettima won nokku mbiyata ko an waɗi kala ko jiɗɗa min tawi kono audio ma natema photoje ma kala neɗɗo joguiɗo kala bawɗo egginde hande o ene weeɓa jaggoyde. Heddoro noon ko saaha woni yimɓe ne ɗacca tan ha hunde ɓeydo labde beele ɓe nanguma ɓe nanguinma e goɗɗum saabu hande won wonɓe hay WhatsApp uji he tan en naata e dinguiri saha kala en ƴetta numéro ji rewɓe walla worɓe ne nodda ɗumen ene punta ɗumen haalisaji walla gilli walla goɗɗum ha ɓe keɓa jomum ɓe keɓa e muɗum hunde walla enregistrement ji goɗɗi hedda mbaɗɗum chantage dokka kam hoorema nelda kam terɗe ma walla nelda kam haalis walla tawa kam nokku tel walla mi weññuma walla mi hoynuma. Tene an gorko baɗowo nono ka desɗo ka joom ɓiɓɓe ka joom liggey ka joom asli moƴƴo nanga paggirɗa oɗo bone mbaɗa ɗum e ma mbiya ya wattu ɗum meccal walla ya hutoro ɗum sa nangama hen cokeɗa golle ma bona kayitaji ma bona ɓesgu ma saro ganda e hoorema holko jaari hen. Sa ronki fewde ha ala ko heddi an aɗa larta rewɓe a heeɓi ha ɗon kono punta ɗum ha keɓa e mum ndimagu mum
heddo aɗa waɗa ɗum santage, aɗa huɓɓina ɓernde mum, aɗa owna belol muɗum, te Allah ne larma, te mbiɗa ka juula aɗa juula ñande kala. Neɗɗo yo dañ ko renti. Kanko oɗo henna suka tawa e makko haalis kewɗo, tawama e makko otoji kewɗi, tawama e makko machine ngaji kewɗi, tawama e makko ordinateur uji kewɗi, ene wondi kadi e appareil ji goɗɗi. Omo jogui lowi ɗiɗi ɓurde mantinede, ɗen lowi ɗiɗi guddama, ko lowi ɗiɗi kala ko heeɓi ko heno yolkata, beele kadi gueɗe makko ne ɓeydo yarude hen yeeso. Beele ko kanko goto tan, beele wonɓe wonti omo yoɓa ɗumen, ene punta yimɓe ha keɓa men wona gueɗe jeeyamo o sakta ko wawi wonde kala nden tefore ene jokki hande o e nder leydi ndi Sénégal, ha e bowal leydi ndi kala. Bandamen mboɗo wasiyo sukaɓe worɓe ɓe, mboɗo wasiyo kadi rewɓe ɓe, so neɗɗo ƴettima privé walla ƴetti numéro ma e dingiral, ene wanma message ne salminma, ene tindanma, ne daranma, ne yewtanma belka. Aha noon sa waɗimo appel vidéo on wawi wadde capture, saabu kanko wonko yiiloto, omo wawi wadde arrêté janggo omo firuma ɗum walla omo hoynirma ɗum janggo, taw ganduɗa ɗum ala kala ko jaari hen haydara, ten ɗum haydara waɗani, ala ko jaari hen haydara e wadde ɗum, holko jaari e wadde ɗum ɗo. Hande yimɓe heɓe nana mbaɗa santage, ene gacci hay ko mbaɗanno saabu santage, ko jiɗɗa wadde fof joomum accinma saabu santage. Mi wi on ñanden santage ne heewe rendo ngo. Jiyaɗo henna neɗɗo jogo téléphone mum ala ko andi hen haydara, kono mo jogui hen film uji, omo jogui hen photoje makko e gueɗe makko, téléphone o bona o nawa ɗum hen sahaji to pewnowo, walla o totta ɗum neɗɗo yo fewnamo, walla yo wannamo ɗum, walla yo wannamo ɗum, walla ni o totta neɗɗo yo wannanmo woni gueɗe neldirɗe haalis ɗe, wannam installé ɗum, walla wannam, walla WhatsApp am gasi wannam installé WhatsApp kesso. Jomum so tawi wona neɗɗo pewɗo, wona kulɗo Allah, ene wawi nadde gueɗe ma foof, itta watta e muɗum, momta taw a tinani, ten naata e téléphone muɗum. Janggo e jaam jomin jiiɗa waddema santage, ƴeewa neɗɗo goɗɗo, nelda ɗum ha laaɓa, totta ɗum numéro maɗa téléphone, waɗa arrêté numéro mum e téléphone, waɗa arrêté numéro ma e téléphone mum, WhatsApp ma yalta, nelduma photoje ma e vidéo ngaji maɗa, donkano folto dañi ɗum. To o dañi ɗum koye téléphone ma o nde pewnotamo nde, walla nde jiɗɗa wiide wannam ɗum, walla fewnam ɗum, walla mo lumnoɗa téléphone ma, walla laranno hande hay so neɗɗo heeɓi téléphone ma laara photoje ma, ene wawi neldude automatique tawa tinani, itta jonjoni nelda e WhatsApp mum, momta jonjoni tawa tinani. Heddo noon mbiya mataw min komi neldunomi o ko on sakti walla naggam, taw ala. Aɗa joƴƴinɗo joñin téléphone maɗa, neɗɗo goɗɗo hocce wona e larta ken sehilaɓe, walla téléphone ma bona totta neɗɗo goɗɗo, walla korbe ma nanɗo, walla foof nanɗon, wona téléphone ma ko ɓernde ma. Joomum itta foof nelda e hoore mum, kañum wawa waddema noon, kono ƴeewa neɗɗo goɗɗo cuuɗiɗo inde wonde, cuuɗiɗo e inde wonde, nelduma photoje ma, walla nelduma audio ji ma ɗi kalnoɗa, heddo noon wima cohlumi ko an ngara, tawami nokku tel, badden ɗum mi wasa saktude. So kulol ƴettima ngara, joomum bunco e ma ha tampa, woppuma hoynuma, ene wawi ni kadi wonda e ma kadi film mo ala ko mbawɗa hen, par ce que a nari, ala ɗo mbawɗa wadde hen haydara, wona ko wona ɗum ko kadi jomum ne wawi waddema santage. Hande mi ala hokkam ujunere, janggo rokkam ujunaji ɗiɗi, min sa waɗani mi waɗatni. Hande en jogui diriyankoɓe heɓe dañi ɗen probléme uji, ne jogui hande sagataɓe heɓe, babiraɓe heɓe dañi ɗin probléme uji, wona hol lekki muɗum. Lekki mum gacce dabɓe ɓuuri gaccede juɗɗe. Neɗɗo so waɗima santage koko haɗa e luwa, hoto momtu photoje ma, hoto momtu audio ji ma, hoto momtu ko kaldama ɗon ko foof, hoto momtu ko waɗma ko foof, jaggo ha tiiɗe mofta. Yaa ko ɓuuri yawnade, ƴeewaɓe tottuɗa, ƴeewa seedeji kolla ɗumen, hoto hulmo hen, hoto haydara waɗa hen. So yiɗi yo wat publié, a diwata ko watte publié ko haydara, neɗɗo fof ne wawi famande. En jettima hande aduna hande, neɗɗo fof ne wawi famande neɗɗo. En jogui won yimɓe ko wawɓe funtude, kanko funtuma o heeɓi haqqille ma, wona funtima keɓɗa haqqille, kanko funtuma.
neɗɗo no funte ko jiñande kala faux visage ne gooti. Neɗɗo kala waɗi arnaque ñande kala aɗa yiɗo hannde neɗɗo waɗi arnaque e milliard uji kewɗi naɓe. aɗa yiɗi joñon debbo funte, aɗa yiya gorko funte, ko funtiji woni ko aduna funti wayno ley ko funti tan. Neɗɗo ko neɗɗo tan, neɗɗo wawi diwde yimɓe, neɗɗo wawi ƴojje ha diwa yimɓe fof. Ma hawre neɗɗo goto tan funtuma joni tan an hoorema hawma holno oɗo funtiri, min de ceerno oɗo funti kam tan tene ka neɗɗo ƴoƴƴo pinti aɗa ko funti, kono o woni koye funtudema tene hunde wayama kono gajari ha funti o gasa cikka ille wona funti taw ka puntaɗo. Jaha joɗɗa ɗon donka fawde holno kalirta yimɓe ka puntaɗo, par ce que ɗum sa haali mbiyata ka ɓocconte an hoorema aɗa andi holno natirɗa hen. Aduna ne wayi noon saaha ɓayata kono ka ñengaɗo ni, ɓayata kono ka gostaɗo ni. ene heftoma ne heftomoni kala koye aduna wona noon. En aray saaha tan aɗa jogo faiblesse goto, faiblesse o donka finande ko woni yeeso ma ko ha nata e ceegol. ɗum ne hefto. Kadi neɗɗo fof ne jogui faiblesse, woni yimɓe ne jogui faiblesse. Sa haalniɓe e histoire sexe tan a fooliɓe. Woni yimɓe ne jogui faiblesse sa haalniɓe ɗum tan walla haalis walla naggam walla wutte walla cakka walla kanŋe walla terɗe walla a neldiɓe image mo ene fooɗa ɓernde joomum fade plaisir woni beelema tan a fooli joomum. Jogui yimɓe waaɓe noon, goto foof neɗɗo fof ne jogui faiblesse mum. en jigi woni yimɓe faiblesse maɓɓe ko sa haalniɓe diine tan ɓe mayat joni tan ɓe gasa ɓe laaɓa. Woni yimɓe ne goodi haalanɓe e mantuɓe tan, woni yimɓe ne goodi haalanɓe jinnaɓe maɓɓe, woni yimɓe ne goodi haalanɓe sernaɓe maɓɓe, woni yimɓe ne goodi haalanɓe koɓe jiiɗi ko. Neɗɗo fof sa haalni ko yiɗi ko tan a fooli ɗum, ko faiblesse joomum woni ɗon. Neɗɗo fof wonɗo Allah febliri ɗum wona. Donc so tawi neɗɗo o memi ɗon woto neɗɗo o firtani ko bonɗo, firtani ko say firtani ko caga, ɗum tagi o waɗi ko ala, ko faiblesse makko memɗa wayni an noon a timmani mbattuɗamo santage. ɗum waɗi hannde on jii yontere yawtunde sukaɓe tato nangaɓe ɗo henna to Parcelles Assainies, won nangaɓe ɗo to Pikine, won nangaɓe e nder nokkuji men ha mbayno leydi, won nangueteɓe joni ene nangue no fewi saabu hollum technologie timmi won nokku kala mo kaldata e kala neldomo hunde e kala ko kaldir toon en trace mum ne laaɓi ceer, trace mum ne laaɓi ceer. Teɗi ñande kala wo ten santage a wawa dañde hen kene yonma teni so ɓooyi nangueɗa ndewneɗa lawol kersa carrière ma kala bona. ɗum tagi noon min kam wasiyam goto mbiyanmi kala neɗɗo baɗaɗo kala neɗɗo on ma santage woto hul ha momta ko on ma santage ko, jogo preuve aji ɗi fo ha laaɓa mofta. So tawi ka gorko fammin ɗum joom suudu ma ha laaɓa, min o mo jokkodirno waɗi kam santage haala ha laaɓa haal. On ko joom hakkille no foti famde, neɗɗo fof no foti famde. Woni hen ko montage, woni hen ko funtiji, woni hen a anda joom holɗo rewroy ma ha mbaɗɗa ɗum. Neɗɗo ko neɗɗo tan, neɗɗo yo famane wona, neɗɗo ko neɗɗo tan. Joni noon kalna joomum so joom galle ma haala ɗum no famirta, anne gorko jaɓa famde balla joom suudu ma o, balla yummum sukaɓe ma. Daroɗa hen ha nanga on ha koyna ɗum ha aduna kala tina o ene waɗa ni, joom suudu makko anda mo waɗa ni, yum makko anda ko ɗum woni golle makko, baba makko anda ko ɗum woni golle makko, aduna fof anda ko ɗum woni golle makko wona. Ko heddi kone anne neɗɗo o ndentoɗa, ganda mo kaldata. Neɗɗo a anda ɗum, a anda to jeeya, a anda foof to iwi, ƴetta numéro ma tan e dingiral min de haalama ne welimi, min no kalirtani ne welimi, toɓɓe ɗe nattaɗe ne welimi. A anda joomum, a meeɗa yiide ɗum, a anda ko kañum, a anda haydara. An hoore maɗa foti miijade min o anda kam ko natalam tan o yi walla wona natalam, est ce que mandi ko min woni profilé feere ƴettami less tan wiya an de haalama ne welimi, an min sa haali tan ko jaggude hooram. Nana e dingiral wayno leydi, gona e dingiral tan aɗa naata e profil uji rewɓe tan ɗa laara, kala debbo mo jiiɗa ne labtindi seeɗa ñoƴƴa hen, mbaɗa kuku walla mbaɗa sali walla mbaɗa a tappiso ɗum, so jaabimama tan aɗa waɗa ɓosil ha naata e gueɗe bandiyagal, ha mbatta watta ɗum appel aji vidéo. Te a jogui joom suudu ma meeɗa ɗum appel vidéo, aɗa jogui joom suudu ma meeɗa wiide ɗum aɗa yiɗi ɗum, a meeɗa wiide ɗum je t'aime, a meeɗa wiide ɗum bébé, a meeɗa wiide ɗum mon cœur, a meeɗa wiide haydara. Gonɗa tan koye réseaux sociaux, aɗa reeli tan ko appel aji vidéo tan jiɗɗa. Woni jaa an hoorema gorko ha mbaɗa provoqué mbatta hollirde kaake ma, so waɗima capture écran joni holko dañata hen wona goɗɗum. ɗum noon neɗɗo yo andu mo jokkodiri,
gurbaji ne ngoodi tan ko pular kalta ko pular kalami tan min no mata ɓayde ko pular kalta wawa wadde ko boni mboɗo hoolima kalden tan non min komi julɗo min watta ɗum min komi nanga la ilaha illallah muhammadu rasulullah. ɗum noon banda men en ɓooyi haalde ɗum gila dow hooram ha e hoore goɗɗo enen fof en timmani, hay goto timmani, hay goto min timmani, hay goto timmani, ko neɗɗo tan timminte goɗɗo. Neɗɗo sa laardimo yitere timmal o timma, sa laardimo yitere wasi timmude o timmata. Kadi neɗɗo wawa rentade gurdam mum fof ko yimɓe ballata neɗɗo rentade. Neɗɗo rento yimɓe balla mo rentade Allah renamo. kono neɗɗo ko renti ko fof so tawi ko tartimo ko walla ko yiɗi songudemo ko wallani mum rento tan songete. Lamɗo leydi kala ko ɓuɗɗum gardede. Kono noon ñande hunde fewjana ɗum fewjana ko jogui nden ka kisal ko fof waɗire follere waɗe kuddata. kono il faut walle, il faut waɗe protégé mawɗo timmuɗo. Neɗɗo yo waɗe protégé, an gorko wat joom suudu ma protégé, an debbo wat joom galle ma protégé. Hay salini hunde joom galle ma salo wi min ayi won français goto anda ko DSK mi yejjiti inde nde wiɗen Amérique ha soko debbo goto guinéen wi o waɗi ɗum viol e nder hôtel goto. Debbo mo kuppi ko biye yi français yi ha toon yetti waɗimo soutenir wi joom gallam watta ɗum dari hen sali jabde koɓe kalata ko hollum salori ko saabu ko joom galle makko sali hen dari hen ha artirimo France. Annene debbo so wiyama gorko ma waɗi ɗum salo daro hen kedana gorko ma jingana ko bamum sukaɓe ma ha serta caɗele ko yiɗi fo hankkadi mbaddon hakkude moɗon. Annene debbo so wiyama an gorko so wiyama joom suudu ma waɗi ɗum annene daro hen darde tinde balla joom suudu ma mbaɗa ɗum soutenir guitta ɗum e gacce ɗe ma en daro ma en kaɓe joomum ma en naw joomum lawol ha kollen joomum lawol. So gasi ko jiɗɗon fof mbaɗon hankkadi so jiiɗi ceeton so jiiɗi gonɗon. Kono goto fof waɗa soutenir goɗɗo o mbasa hoynude joomum min mi resma mboɗo ñamminma mboɗo yarnuma a waɗɗe gueɗe coofɗe ayi ala a waɗa joomum protégé ha gasa ko jiɗɗa fof mbaɗa taw a waɗi devoir ma baɗɗo fayida. Annen debbo waɗa protégé joomum ha gasa jiɗɗa fof mbaɗa. En jogui woni rewɓe haysoɓe nangui joom galle mabɓe e dow leeso janango aɓe jogui maîtrise moɓe jogui e koye mabɓe haɓe ceerta ɗon haɓe min gorko ma wayani ni ko an tan naate makko. Soɓe garti ha galle noon hankkadi ha andi ɗo hen a sowi joom galle ma suurima gayni ko jiɗɗa fof mbaɗa. Gorko ne ko hono noon ɗum woni wonde neɗɗo kellifaɗo kollira ka kellifaɗo kollira kadi aɗa yiɗi a suuri ko noon hande heddima hakkude e nden holko saabi mbaɗɗa ɗum. Joom haalama ko saabi waɗi ɗum ko e sene nanni saabu no worɓe ne goodi ne goppi rewɓe men leldata koye rewɓe men momataɓe memata mbatta haydara joomum tuuye ha wattayade. En jogui woni worɓe ne kañum e rewɓe toppittakoɓe jooɗo ha tampa ganden so goɗɗo haali konngel gotel belguel tan joomum yeehi banggue ɗiɗi fof ne waɗa caɗele wona ko jeeta caɗele ko ɗon neɗɗo yaha banggue goɗɗo daña toon probléme. Il faut joomin jaɓa yewtidde holko saabi mbaɗɗa. So joomum haali ko saabi ko ƴeewa est ce que wona an woni photo ƴeewa est ce que an woni photo joom suudu ma yeehi wona walla joom galle ma yeehi. ɗeɗo gueɗe foof il faut gardinen haqqille jaarinen hen sas ɗum woni ko Allah haalanta en e kala saaha. ɗum ɗo hen tan woni meftande seeɗa altine hannde nde jiɗɗen addude seeɗa e oɗo hen sifa wasiya e findinde yimɓe jertindeɓe e ko yahata e aduna he oɗo saaha. Joni ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah ñalla en.